assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe on calminama goto foof e inde mum e yettode mum eyyi hande noon eɗen belti no fewi joɗade ɗo rendude e moɗon oɗo plateau premier épisode ɗo e Fuul TV wawde yewtide e bandiraɓe tan ko fate julde taske ko foti hen wonde e ko fotani hen wonde haade men woɗɗoyde noon dokken émission Baaɗiraaɗo e kaaw mum jonon dokken kawiraɗo wawa famminde en holko émission o haalata ko fate Fuul TV Fatima anden kadi a salminama no fewi eyyi Yasi mi salminima bandiraɓe on calminama goto fof inde mum e yettode mum weltade kayde joɗade ɗo e émission dans Fuul TV émission dans Fuul TV émission dans etta mi salmina eyyi mi haɗanima salminde saɗa salmina calminali teddidi wala c'est ça quoi ko wawi wonde ko foof an kawiraɗo a salminama hono mbiɗoɗa ko ni eyyi o salminima hande noon probléme ala ɗo o salminima joni a salmitima joni haalan bandiraɓe holko Fuul TV addanta bandiraɓe pamminaɓe gotel par gotel haaɓe paam eyyi ko adi foof mi salmini renndo ngo mi salminima Yasine Seydi Sy Sawande mi salmini Baaɗiraaɗo bonde needi o mo ittanani mawɗo gueɗal mi salminima gonga o ala needi mi salmini aussi kadi yeeɓoɓe Fuul TV comme no mbiruɗa ni émission men thématique mo ganduɗa chaque semaine inchallahu rabbi chaque samedi ma won dañ émission mon thématique premier numéro wonɗo henna comme no mbirɗa ni henna tan thème o hikka ou bien oɗo thème haalata koye julde taska ko échange tan hakkude Fuul TV et aussi téléspectateur uji ou bien hakkude Fuul TV e halpulareɓe holko saabi ɗum won ɓurɗo en andude ɓe ganduɗa aɓen jeeba min komin haalata ɗo henna kadi won ɓurmen gandal kadi tawno jeeba mais en etoto e yewtude leñol ngol yewtude e renndo ngo e aussi kadi e dow fijirde e jaleɗe comme no mbiruɗa ni mi salmini gongol kaltubi pullo waali mi salmini aussi kadi fulɓe Sénégal fulɓe Guinée fulɓe Mali ha kaw Bocar Sow to Mali mi salminimo machallah fulɓe Nioro fulɓe Masina kala to buyi pullo waali mi salminima mi wima bisimilla ma e émission Baaɗiraaɗo e kaaw mum Baaɗiraaɗo e kaaw mum noon sa nani Baaɗiraaɗo e kaaw mum tan a jokkitirat hakkille ma kono noon yero ha joni kadi eɗen garta kadi e julde taske saabu so julde taske wiyama ma wotto hakkillaji jeehe batte koltu batte layya batte gueɗe aduna saabu hande en batti ɗum programme mo ganduɗa so tawi tan wiyama julde taske ari hakkillaji foof jeehi hankkandi koye actualité ji tan wona holno comci ceekirte mais est ce que julde taske kadi ene jari kadi neɗɗo waɗa hen ko ganduɗa so julde nde yawti en wontan ma lelnoyde nawlum est ce que ne jari c'est vrai a haali gonga kono julde taske julde so wiyama julde tan aɗa andi ɓe mbi juldo wona farilla ko sunna mo akkada so la veut dire que ko sunna mo ganduɗa ina tiiɗe e juldu sunna tiddo won sunna mo ganduɗa no hoyi par exemple won sunna mo ganduɗa franchement ina tiiɗi ko sunna mo akkada noon wajiɓe mbiyata ɗum mais kadi jarani won hen gueɗe ko wayno tan daña guelma woyi il faut que mi sekana guelam wutte il faut que mi waɗana ɗum ɗo mi sodanamo greffage il faut que mi sodana boyo ni henna il faut que mi waɗana ɗum ɗon tampinta yimɓeɓe a faami so taw ko debbo ma sa jogui aɗa foti waɗandemo kala ko mbaɗandamo c'est normal ina handi hen par ce que ko debbo ma mais so taw wona hay so taw ko debbo ma wonko ganduɗa sa ala ɗum oto force sa ala oto force par ce que janggo e jaam addantuma tan ko caɗele mais a yiyat yimɓeɓe joni so julde ari goto kala no waɗa ko wawi e ko wawa no rewa ɓeɗo sukaɓe ɓe ganduɗa non ko gonga kalanmami no rewa ɓeɗo sukaɓe ɓe ganduɗa quand même kanji kam ɓe jeeta ɓe ganda liggey ɓe liggotako ɓe ganda poste tolni gara tan wima ko grewage jinmi
jasneer jiidmi grewas jasneer jiidmi mboɗo sohli paɗe mboɗo sa rewiɓe noon tan julde won tan ma ko bone so tawi neɗɗo andi ɗum taw ko wadde ko tawata so neɗɗo sehil ma mo gurduɗa taw wona joom suudu ma taske so yonti taɗa aɗa wurde e joomum aɗa foti ɗum waɗande so tawi aɗa jogui so tawi aɗa jogui haali haala ɗon min dakkodiri ay kaw yoro haali ko ɗum yaadani hen debbo sa wonde muɗum a fot ɗum waɗande julde taske rewɓe fof ko ma ñamto ma sod greffage ma sod jasner ma sod paɗe kalis fof kala koɓe jiiɗi a waɗanto ɗumen kono wona haysa ala a yiiloyto ñamlade kadi hay waɗ ñamlade so yawti lijjita joɓa pour quelle raison to pawra ɗum pour pour quelle raison rewɓe poti ko ñantade rewɓe poti ko jeew yasin min mi yarata e ɗum non rewɓe poti ko ñantade kono aɗa andi kanko to woni ɗo an no foti coppe uji dañɗa an yi kaw yo ɗum mom no foti coppe uji dañɗa privé kala ɗum ko rewɓe fof kalduɗa ko rewɓe fof kono kalduɗa kadi kay hoore ma no foti coppe uji dañɗa de ganduɗa goto kala holko mbiɗa par ce que waɓe hono ma no heɗo mi haalanma waɓe ne hono ma eyyi jomumen anda gorko so taw omo daña anda to poos mum tolni a faami hayso taw ko coppe ma comme kanko ni omo wawi dañde ha 15 coppe o wiya oɗo rokkam grewas o wiya oɗo rokkam jasner o wiya oɗo so taw a ala ɓe ndewa ɗon ɓe goppuma donc noon debbo ma mboɗo jaabe hay debbo ma hay so taw ko debbo ma mbimami sa dañi aɗa foti wadde par ce que ko debbo ma l'islam wi ko ya secondum koltu yaaji mi haɗama jewde grewas et puis ɗum wona farilla e julde ɓe nan ɗo seek julde taske arab eyyi ceekana debbo ma wudde eyyi ɗon ha lebbi sappo e goho kadi jomum so sa haalde haala wudde so haali tan mbiya ɗum rawane mi sekaninomo wudde eyyi min de mi natani ɗum debbo kaw yoro kala ko dañɗa waɗan ɗum saɗa wawi sah chaque 5 jours walla chaque 15 jours gandamo wutte kesa kono hitande yasin ɗum kam famɗani de debbo mom koma waɗane sa resi debbo ma itti ɗum galle bamum sa addi ɗum waɗan ɗum ha feewa ha kala jiyo ɗum ma welto ma horsin ɗum kono ndesa debbo ma haydara waɗanta ɗum kam momi yaadani hen an aɗa andi oɗo kala mo ala million ngaji kewɗi so yabu yo taro mo mi andade ko non aɗa andi no heɗoto sa ƴeewi no kaldirta ni non heɗo tan sa ƴeewi no kaldirta ni sa aliya million ngaji sa hewani kalis sa wawi jeew lawol gongal non an pour reɓe foof d'accord est ce que julde taske e programme uji goɗɗi hen ɗi est ce que aɗa jari ñamlade walla mbaɗa hen ko ganduɗa janggo e jaam so julde nde yawti ene wontanma jaaɗi ngaaɗi ɗum ɗon haala ka woni noon est ce que ne jari ɗum ɗon haala ka woni aɗa andi kanko ko wayno kanko ni bien ko wayno won hen rewɓe mi wiyata rewɓe fof noon par ce que won hen rewɓe kadi mo ganduɗa kamɓe guittata ɓe mballa joom galleji mumen kamɓe guittata ɓe sooda layya taw hay goto tinani kamɓe guittata ɓe mballa joom galleji mumen e banggue dépense ɓe tampinta ɗum aɗa andi wonko ganduɗa surtout ko wayno julde koko bennata a faami je suis parfaitement d'accord avec elle ko wayno holɗum sa resi debbo aɗa foti waɗande ɗum ko poɗɗa waɗande ɗum aɗa foti saykande ɗum ko aɗa foti mais kadi so taw jamanu no nanguma posma tiiɗani no feewi aɗa foti sodde jawdi aɗa yiiɗi sekande sukaɓeɓe koɓe ɓurni aɗa yiiɗi kadi jewde an ko bonnuɗa ko aɗa andi no waaji ɓe nangirto julde est ce que aɗa andi julde kam ko oɗon financement fof koye sénégal tan woodi ala e leydi goɗɗi ɗi ala to jahata banggue goɗɗo ha tawa ɗon oɗon gaspillage ɗum ko goo par exemple sa sodani koltu debbo ma tikkanma wona lawol a faami sa sodani koltu debbo ma tikkanma sa addi jawdi taw ko tokos debbo ma tikkanma sa ala jasinaire mbiya a wona waaji o haysa taw won hen rewɓe kam a faami haysa taw ala ɓe mbattama comprendre te waaɓe hono makko ni waaɓe heɗo waaɓe hono makko ni en par ce que so wi haysa taw a ala
aɗa dañi a dañani poɗɗa ko yiiloyde totta debbo ma min mi yiyaɗani hen no par ce que aɗa andi ɗum no puusa ni neɗɗo e yaade waddoy ko wonani lawol hokkam ɗon seeɗa Binta Diaw hande nana France machallah ene wonde joom galle mum ne liggo kono ko wiyete ko hande galle jogui ɗum ko debbo e gorko wona min komi debbo tan komi poɗɗo joɗade mi waɗa croiser les bras debbo foti ko haɓɓude wudere mum ha tiiɗa jogo fulla jogo fayida wawa wallude ngaari mum hande omon toon wonde joom galle makko kanko Binta Diaw kono o fadani hay goto so julde walla hayso wona julde kanko e gorko makko ballodirta so dañi so gorko o dañi ɓe ndendina ɓe gadda ɓe mbaɗa programme uji galle ma hay goto andantaɓe haydara hay oɗo taske programme suka makko foof ko ɗo o nelde e juuɗam min ñooti comci min neldi o wawno wiide gorko makko yo neldu kono wona gorko tan foti jogade galle voilà mi naniɓe kono min kam minno ko kalmi ko moom on nana ɗum debbo moom mi waɗane ha feew hay sa ala yasin ya ñamloyo so yawti lijjita joɓa kono debbo kam il faut fewnane mais o kam omo selli est ce que fama omo selli fama est ce que anda aɗa selli mbeɗa sellide taw non est ce que mo selli tigui gonguire gonga est ce que mo selli haala Binta Diaw ɗumima nana France nana wallodire joom galle aɗa on kam wiyata yo joom galle mum ñamla mais so tawi julde taske pour o ko haalata ko an aɗa yaadi hen ou pas min de vraiment mi yaadani hen yimɓe fof potani yimɓe potani wonɓe liggay kono sa ala yasin waɗan debbo ma sa pari noon jaaha noon joɓoya an hol joni min mi namdoma holto pawɗa base haysa taw a ala aɗa foti yaade lijjitoyde ngara mbaɗana debbo ma ɗum jinmi holto pawɗa ɗo ko événement so waɗi julde takke so waɗi wat feere kala ko debbo ma yiiɗi mbanna ɗum par ce que julde mo ayi ko hitande ha hitande mballa debbo ma ɗum kala ko yiiɗi mbanna ɗum hen ha feewa so heddi ko noon ñamade ne noon sa pari noon lijjita ɗum tan mais tan fama yelom arga min bellata par ce que min mbawa aɗa andi kanko ndeysan ko cukalel ndeysan ko cukalel ko sukaɓe joni ndeysan eyyi an kay neɗɗo hanki eyyi komi neɗɗo hanki ɗum tagui kam famde ga famani dani ko sukaɓe joni ndeysan aɗa andi sukaɓe joni ganda so wona portable uji ganda so wona tan koɓe jiiko nouvelle technologie sukaɓe nouvelle technologie do noon ko nouvelle idée yahata ɗo wona nouvelle technologie ayi fama min mboɗo yaade e maɗa e banggue kono won hen banggue mi yaadani e ma hen par ce que gorko ma so ala mbiɗa omo foti ñamloyde o waɗa c'est vrai gorko fotani joɗade hitande ha hitande wiya a min mi sekninoma hitande oɗo mi woppat ha hitande arta a faami mi sa ɗum ko tubakoɓe mbiyata radin ko jomum ko radin par ce que debbo ma je pense que kala ko mbaɗɗa e muɗum koye hoorema mbaɗɗa ɓiɓɓe ma kala ko mbaɗɗa e muɗumen koye hoorema kadi mbaɗanɗa a waɗanani janande a waɗanani boowal mais kadi oto rewɓe ɓe mbaɗa abusé comme kanko no waɗata ni ko waɗata ni ko wadde abusé par ce que sa ñamlima mo ñamluɗa o a tottat ɗum temps a tottat ɗum délai oɗon délai so ari taw ko nanggunoma e ko e julde nde woppanima holno mbarata hol ou bien holno joom galle ma waɗata nden no darowo jaabami oɗon question holno mbaɗata nden yi kaw yoro no wawi wadde foof mom yo lijjit tan o yoɓa holno lijjitata so taw ko nanggunoma ko woppanima holno lijjit ma woppumbo solla jaaɓi ma woppumbo kaw yoro tan en tout cas dal mom debbo mom ñanto ha feewa ɗum ko ɗum tan jinmi yero yimoɓe ko sukaɓe nouvelle technologie kamɓe haqqillaji mabɓe ɗi kono weliriɓe ko noon ɓe liggorto kono ay enen hande société men mo gonɗen o poɗɗen ko artirde hakkillaji men ganden julde taske ko ñalawma goto e nder ñalawma goto o sa waɗi hen ka wawa so ñalawma o yawti tan a andat hen saabu min hande yaade ne sekoya comcini dugdo yaga e tayreɓe min mi yawti ɗum hande armoire am somi wuddiri wutte mo gakkumi ɗon fof mbeɗa wawi ɓornade kono oɗo hande somi wi ɗum yo waɗ ɗum jaɓata wutte kesat tan anani aduna o noon yettima ɗo ngala il faut gartiren hakkillaji men mbawen wallude worɓe ɓe pour kamɓene ɓe cuusa en hande aɗa yiya debbo machallah taw no wayno jaam ɓe mbiya on kam kaari resaka taw worɓe ɓe yiyande jiyata nde ko nden tan jiyata taw noon tel c'est pas le cas yiyande nde ɓe jiyata nde eko woodi ko wodani kono ko Allah andi ko yoni il faut gartiren hakkillaji ɗi
mbawen liggorade haqqillaji men bete worɓe ɓe kañumen ene cuusa wonde galleji he hande gorko sinno ko kala gorko pinɗo yiɗata ko yaltude galle ɗon e ɗon par ce que ne huula hay namdere ko ganduɗa jogaki so tawi noon mo gonduɗa o ene artiri hakkille mum ma waw wonde galle he tranquillement taw hay caɗele gota dañani kono en taske sa namdama jasnere borode mbiyeɗa hakke wutteji nayyi jawdi arani taw ka joguiɗo sukaɓe sa rentaki sa dañi lawol ɗo dewɗa tan a rewat ɗon jaa majja ha abada a dogat gowo kam mboɗa andi kam kadi wonde gorko kam sa rena gorko o dogat par ce que aɗa andi ko woni conséquence uji hen natat nde ko woni conséquence uji hande aɗa wawi ñamlude peut être min heeɓi kam heeɓi gorko goɗɗo heeɓi neɗɗo goɗɗo peut être a famani mais par exemple naata e ñamale e nder julde wallahi so joomum yeehi ha hedde 17 heures e nder julde nde ndeno fuɗɗoto nimsidde min haalanma ɗuma so neɗɗo o yeehi ha 17 heures yoni ɗon nimso puɗɗoto nangudema par ce que déjà ko adi foof joomum nana fatma so taw ko nangunoma ko woppanima ko ma lijjitoyɗa joomum no ara kadi ruto wima yoɓam kaalisama so taw joomum ko ñakkude kersa kala to tawma ko ɗon wiyatma e no welno ne ar nde jettonnoɗa nde no welino ɗon noon kala mo fotani tinde ko nden tinata taw noon ne ñamlotoɗa nde aɗani ñamade saɗa ñamle ñamloto koye suunde a gottinta kono saɗa yooɓe heewi yoɓede koye weñde sabu ma aduno fotin ko wiyete ko ha fotano fonno wadde gartiren hakkillaji men mbawen neede koye men ha ko wayno julde taske walla événement bawɗo wonde foof mbawen wurdude événement o hawo yawta taw en dañani hen caɗele voilà taw en dañani hen caɗele mais ko haali ko aussi kadi mi artat hen e banggue worɓe ɓe par ce que min mi yi debbo goto ko seuram o wi kam gorkam jaɓata sekande mi wutti julde taska ha julde taska o wi julde taska ari o ruttiɗi kadi o wi kam borno ko coɗonno mami rawande o mbimi est ce que omo jogui o wi kam wallahi ko gorkam mboɗo andi ɗum omo jogui o liggoto ko entreprise temps omo jogui coggu mum omo wawi waɗandemi ɗum kadi aɗa andi mojjani aussi kadi e gorko c'est vrai ko ɗon mboɗo tawtama so taw ko oɗon banggue mami tawtuma mais won hen banggue mi tawtatamo hen par ce que gorko sa jogui debbo je pense que a fotani fadde ni so taw aɗa jogui aɗa wawi a fotani fadde ni haw wima sekanam wutti ou bien mboɗo sohli wutti ou bien mboɗo sohli ɗum ɗo mboɗo sohli ɗum en tant que gorko aɗa foti jogade déjà ko waji ɓe mbiyata feeling daara debbo ma tan daña feeling par exemple oɗo est ce que somi bettinoma e surprise jasinaire welatamo ou bien est ce que somi bettinoma hande e paril or ou bien des coteneji ɗum taw ko or est ce que welatamo surprise uji ɗum ɗon welnata couple no welno couple no taga kadi neɗɗo ɓuuri yiddema kono so taw mbiɗa debbo ma mi sekanima rawane hikka kadi arborno ɗum taw kadi aɗa jogui oɗon banggue mayen mbawa yadude hen mais kadi neɗɗo kadi ko ala voilà c'est ça reni ɗum ko masalaha kono so tawi Allah waɗima a jibinama woni ɓiɗɗo gorko an e tappere ha bada so tawi kadi Allah waɗɗima e debbo a resi ɗum a waɗi ɗum e nder galle Allah ne luɓorma on a fotani fadde ha wima waɗanam saabu nde wonno hay gorko desɗoma ko pasoma ñagade ɗum jamma e ñalawma nde ni fotani wonde jomum fotani fadde ha ñaage kañum tan foti andude oɗo ko debbo ay Seydou Dramére nana bamako on fadani ha debbo wiya ɗum tottam par ce que machallah honko Allah luɓorimo hun kam e leydi o fadani haw wiye yo wat so tawi noon aɗa jogui debbo ma a waɗana ɗum ko poɗɗa ɗum waɗande ko kañum e ɓesgu ma a yaltat mbaɗaɗa fotani wadde kadi ɗa wiyetake a jarama ko wiyete neɗɗo so waɗani e altine nulaɗo waɗay talata firawna kala ɗo neɗɗo no waɗa ɗo yo waɗɗo foti wadde ɗo kono sa waɗi ɗa fotani wadde tan ñigore yaltante joni joni walla jalta bowal gona e jaleɗe mbiɗeɗa uftaw ko an wi noon hoorema neɗɗo dal saɗa jogui wat sa ala hollu kadi ɓerde aɗa yiiɗi wadde kono ala yimɓeɓe mbawa famandema voilà ɗon kam je suis d' accord
ɗon kam je suis d' accord kono noon hono makko ngannduɗaa ɓe yummaɓe no waɗanaɓe e bammaɓe no waɗanaɓe kono ɓe duttoto kadi ɓe dañi hakke 4 copain ɗum mboɗo anndi ko kalantumami 4 copain 5 copain donc chaque copain a faami mbiya ɗum yawat ɗum ko conséquence koye conséquence uji ɗi jeeya aussi daña copain biyeteɗo NF caméraman a faami mbiya ɗum an oui c'est que nam wotti daña solo a faami caméraman aussi kadi mbiya ɗum cohlumi ko greffage daña kadi Moussa Diallo mbiya ɗum min cohlumi ko paɗe daña après noon ɗum addantuma conséquence an hay so taw a heeɓi ɗum a wawa ɓernde wawa yidde nayo deuxièmement a wawa kadi le jour J Allah e sago ma ƴeewa yaltude goto kala kollama ko soodi ko borna jasinaire jaha to NF caméraire joom jasinaire kollama jasinaire goppa ha bafta borna paɗe ɗe jaha joom paɗe kollama paɗe ɗe e te ɗum ɗon foof ko conséquence uji ɗi ganduɗa ala ko wawa hewde e nder ɗum ɗon donc noon je pense que onon sukaɓe rewɓe ko noon foti artirde hakkillaji moon e oɗon banggue yimɓe foof potani kono noon inon foti kadi e nder rewɓe muɗum no waɗi eyyi ɗum kam misalaki no waɗi mais haysa dañi ɗum ɗum wona haydara sanarama daña hay 15 o greffage o jasnaire o paɗe ha heewa dal est ce que aɗa andi sa dañi 15 coppe ma dañ 15 bisou 15 bisou mbimami 15 bisou yasin haale kam par ce que ma wat bisou 1 ma wat bisou 2 ma wat bisou 3 so taw hawrila koye solo yen ɓe mbima bisou pilis bisou pilis ala koye conséquence uji min payi non wonɓe ganduɗa mbaɗɗa ko bisou eyyi ɓen ko NFN sa momiɓe tan ɓe dano kono wonno solo yen ɓen kam a yoɓat koɓe mbaɗi ko ete ɗum koye conséquence uji est ce que aɗa acci ɗum hakke han mbaɗa porté malade aɗa wawi horde porté malade aɗa wawi horde porté malade yasin ko woni gonga émission men nan juuta a faami ko woni gonga woni neɗɗo pour min solution e banggue julde kala no tawirma foof yaadirino hen noon so tawma aɗa jogui wat mbasa bonnude aussi sa joguima debbo ma aɗa foti waɗan besgu men ɗum ɗon foof an aɗa foti waɗandeɓe sa jogui wat kono sa ala oto jaranma ñamloyde oto jaranma yaade natoyde ko ganduɗa fewani par ce que so julde nde benni a nimsitat ɗum ko sunna wona farilla kono noon je pense que ɓuuri wadde hen importance o ko laya o so joom galle ma yiloyima jawdi addi ɗum mbasa yawande ɗum a mbiya oɗo jawdel no famde kaari ɓuuri kam mawno kaari ɓuuri kam mawno ala sens kadi doole potani aɗani an hande jawdi ndi mbawɗa sodde ndi ene wawi mi ara mi wawa sodde ko ɓuuri ɗum effectivement koddiɗo ma o taw kañum doole mum yettaki ɗum ko ɗum woni masala ha julde nden aduna nden e aduna hande koko serti nden a jogoto layye taw koddiɗo ma jogaki layye hay so yimɓe gari ni pamata koddiɗo ma ala saabu so jawdi ndi hirsama tan onon foof ndendi taw ko heddi ko ɗum taki yimɓeɓe il faut jaara jam jam programme julde taske il faut waɗe seesi so wona ɗum tan ɓe ngala haydara ɓe ko joguiɓe seeɗa ɓe mbawi ɗumen naworde eyyi yasin Allah jarama kaw yoro mi weltima no fewi ko kallon ko ham ko gonga mi jaaɓi kono minne kadi ko kalmi ko kadi ha hande mbeɗeni hen eyyi mbeɗeni hen gorko yasin foti wande ko debbo mum hayso wawa debbo mum ni walla no yummum walla no miñum walla mawnum foof gorko mum foti tan ko liggade événement so ari o waɗano debbo makko min kam ko ɗum gandumi yasin bandiraɓe on jarama on calminama onon fo wallahi onon tan wallahi andu onon fo wallahi Allah e sago mbiya onon fo wallahi ko weltare tan e rendude mon plateau o no mbiruɗen ni ko numéro 1 e nder Fuul TV son jii noon peut être plateau yaari ni peut être locaux uji parani taw to fodde wadde plateau uji e tout ça là kono hatta kadi ma en duuso on petit à petit hatta kadi ma en eto minen noon min ngala gandal
komin kalata ɗo henne ko onon ɓuuri men andude ɗum komin kalata ɗo henne ko onon ɓuuri men hen gandal mais heddi tan ko renduɓe peccat wasata mo ganduɗa tan ma hoccu hen hunde donc julde taske comme no mbirumi ni tan wonko ganduɗa ina jari wonko ganduɗa aussi jarani temma o mboɗo wawi wiide tardi tardani donc noon ko échange tan mbi hakkille ko misala suka no hocca mawɗo no hocca kono min makko do ha fin du monde min pamodirta par ce que kanko o yarata koye jamanu hande et te min komi pamɗo hanke e hande foof donc raison pour laquelle min mbawa yaadude et puis o famani worɓeɓe koɓe ko ɗuminata ɓe nder galleji ɗi o fama wima ɓeɗo ko sukaɓe nouvelle technologie subaji nouvelle technologie ya des vieilles technologie noon les vieilles technologie ɗum nan ɗo henna donc mi salmini aussi kadi téléspectateur uji Fuul TV naɓe foof et aussi kadi noddude bandiraɓe ɓe gara ɓe jagga e chaîne o ko kamɓe jeeyi chaîne o aussi kadi hay dara taganimo darade so wona addude participation e banggue développement culture Poular comme no waji ɓe mbirata ni Fuul TV votre chaîne culturelle 100% Poular donc ko yettere Allah et puis aussi kadi weltade e yadde e moɗon e émission o e alhamdulillah rabbil alamin émission mon samedi foof inchallah ma adda noon tem keso pul so Allah lamɗo jaaɓi bandiraɓe ne ñaaga nde natta e nder chaîne o mbaɗa abonné mbaɗon like saabu minenne ko ɗum tan woni ko ɓeydata amen Allah jarama on jarama